weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to ndulumaji demɓe to ndulumaji funeɓe to wudduru to keeɗere to sadela to guijilona to wuro to guijilon to aali wuure to hoore fonde to chilogne to dabiya to koɓɓillo ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamadli to dunga ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno amadou mamad sy ceerno amadou mamad sy to lekseba gorgol e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie galle lamorgo ngo holliri ñalawma guila jamma hanki ko fati e waktuji taw ko waktuji e hande lewru korka tedduno ndu maayi ko fati e waktuji dawateɗi e waktuji jippeteɗi to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi waɗi jillu mum kijiɗe hanki aljuma hanki to Touba naymo toon noon ko juuroyade khalifa général o to leydi Mali armée koninkoɓe leydi Mali ɓe faama ɓe kolliri tigui e nder opération mabɓe ɓe mbanno nder Sahel ɓe jooɓima fodde temedde ɗiɗi e yimɓe tatata ko seɓɓitiɓe ɓe nanguiniɓe kadi matériel kewɗo no feewi to leydi Burkina Faso hoorejo transition leydi ndi holliri tigui wonde ɓoyata ma wat kaldigal hakkude makko e yoga e pelle cebbitiɗe taweteɗe nder leydi he no jaam e kisal artiri e nder leydi he to leydi Côte d'Ivoire teskama toon guila ñalawma hanki o ngabbugol cogguji ko fati e carburant kala litre essence ɓeydima hen kene qime ha sappo e goho taw ko franc CFA similla mon e ketki hotodirte joni joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko ganndo bindi kollaɓaɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ko safriyanke safruji fina tawa jaadinɗo ɓala walla edanwal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirola omo safra ɓen wonduɓe seyɗane wonduɓe rafiji goragu ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koyemumen ceerno Djiby Sy ene safra rewɓe wonduɓe kiste fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e wonduɓe e perte blanche kala ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kelineɓe mum wonde kala to mbawɗa wonde e nder leydi he e caggal leydi e continent mbawɗa wonde kala so tawi on pamodiri maw toppito leɗɗe ma ha jetto juuɗe ma ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ene yawrani kadi ɓe rewɓe sattoraɓe dewle walla ɓen worɓe kadi ɓe gondata e dewle jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni jittuɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour du monde walla caggal nde waɗi tour jillum to leydi Sénégal omo andina dendagal kilineɓe makko o arti hande ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie omo tawe to base makko to waɗɗani jeere nettek omo andina noon dendagal kilineɓe makko wonɓe to Sénégal e ko taari ɗum wonde base makko taweteɗo to Djoum base o ne gollo ha no hannirtani ha e oɗo saaha joni ene tawe toon biteɗo ceerno Djiby Déme ceerno Djiby Déme ko nunɗuɗo ganduɗo leɗɗe bawɗo safaruji numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 kanko ceerno Djiby Sy noon numéro makko WhatsApp e numéro makko appel kala ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ene wiya neɗɗo kala to mbawɗa wonde omo wawi waɗandema listihar ha no hannirta ni kala to mbawɗa wonde kadi safaruji ma ne jettoma ha no hannirta ni
ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ni wiiɗo sanne sanne so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy komo Allah luɓiri hannde Ganndal ɗum noon mbadden danɗo faade makko. kala rafi mo Allah addi omo jippini kene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinoro ari wallidde en e safrude men ha moni kala watta yaade haaju muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinoro ko ala rewan ala efe ala haydara ko joomiraɗo jippini a yarat tan aɗa yiito hen nafoore hoore maɗa an jogiiɗo caɗele koyɗe muusooje mo ɗaɗi mum donnata ƴiiƴam muɗuma an jaaɗowo ɓanndu wulooru jogiiɗo AVC jogii cardiaque nanngata taare jogiiɗo caɗele ngoraagu jokkondira e gorela teya heewɓe kuutoriima gorel teya kollitin jiitima heen aafiya mawɗo no feewi hay so tawi wona rafiiji limtaaɗi ɗi gorel teya ko nafoore mawnde ko nafoore moƴƴere aan jootiiɗo yahata juma yahata jama jokkata en ɗam koyɗe muusooje toƴiiɗo koyɗe muusooje jokkondir e gorel teya so tawi koto Italie gonɗa jokkondirta koye ceerno Abouli plus 39 339 85 77 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkondirta koye Boy Touré plus 34 634 29 22 96 so tawi koto Centre Afrique gonɗa plus 236 775 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou So Kawral Fouta business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Harouna Ngayda 00337 82 33 80 55 so tawi ko site internet mo gorel teya www.gorelteya.com kala hen ko jiɗɗa sa jokkondira ɗeɗo hen tonggode ma heɓen kollaɓi musidɓe tedduɓe cafroɗen gorel teya dañen jaam kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira ɗiɗi lewru seetto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi walla mbiyan goo lewru korka wonande kay hoorɓe ñalawma hannde o kabaruuji men e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nati ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko to leydi Mauritanie pudorɗen leydi Mauritanie noon ko aseta hannde o ɗiɗi lewru seetto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi lewru leydi Mauritanie dawri kay ñalawma mom gadano ko faati e korka hollirama noon caggal kayde commission halfinaɓe ko faati e darorde e mayorɗe lewru nde kolliri kay wonde lewru ndu ñalawma jamma hanki o aljuma lewru ndu yiyama e yoga e région ngaji e yoga e guure ko ɗum saabi noon ɓe kolliri wonde ko ñalawma hande o woni goo lewru korka e nder ndina mbadi noon hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh la Ghazouani waɗi ɓatake faade dendagal ɓesgu leydi ndi kala omo waɗaɓe félicité omo duwanoɓe kadi mo wiya kadi korka ka yo Allah rokku en fuɗɗorade ndu bisimillahi gayni rendu alhamdulillahi tawa kadi dendagal ko duwa e mayru e ko waɗa hen kala ko rawa hen Allah yo Allah jaɓanen allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen koninke Mauritanie najo mo martaba général de brigade biteɗo Abdallahi Wula Ahmed Aïcha o ɓeydinama martaba e oɗo saaha joni o wattama général de division ko kanko noon woni chef de l'état major kanko woni chef de la major gendarmerie nationale leydi ndi guila ñanden 31 décembre 2020 faade joni ko kanko ardi état major ko fate gendarmerie
ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen galle lamorgo leydi ndi ɓe kolliti ɓe ɓayini calendrier on calendrier ɗon ko hollirde waktuji poɗɗi dawede e poɗɗi jippede e nder anduɗo lewru korka teddundu ɓe kolliri noon ɗi noon waktuji kala tugui kay altine ha yetto alkamisa fuɗɗote waktu dawdu 9h jippete ko 17h woni 5h kikiɗe so tawi ko aljuma noon fuɗɗete waktu o ko 9h ha midi ha 12h ɗum ɗon noon woni o holliri noon ɗiɗon waktuji noon toɗɗaki wonande ɓen koninkoɓe walla gollotoɓe cuuɗi cafriɗi walla jangguinoɓe école aji walla gollotoɓe radio ha gollotoɓe télévision kala e gollotoɓe taraka ha to gollotoɓe e poste télécommunication kala ɓe noon ɗiɗo waktuji toɗɗaki ɗumen dawata kone foti dawede nde potanno dawde ndiye ha joni koye ɗina waktuji kañumen keddoto ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen association biyeteɗo bawu biyeteɗo dawu marda hakuma bi sadaka ko ONG wiyete noon ɓe pecciri aljuma hanki o kikiɗe e nder wuuro Nouakchott kene qime ha temedere kittuji noon taw ko kit alimentaire faade miskineɓe ɓurɓe jojjude ɓurɓe harjinde kay e ballal e oɗo saaha joni e nder wuuro Nouakchott ngo ɓe kolliri noon ardi association nden fedde association o ardi ɗum ko biyeteɗo la zouze minto nafa o holliri noon kala hitande so lewru korka teddundu darima association makko on heewi wadde balle baɗini hennene e nder yoga e guure tawateɗe nder leydi Mauritanie eɓe kewi kadi yuɓɓinde e kumtaji e kala saaha e nder jumaji tawateɗe e nder Nouakchott o holliri kadi association so lewru korka ndu darima handu maya eɓe kewi wadde cisternaji ndiyam ene yaaha e yoga e leeɗe ɓurde sattede ndiyam hokkide toon ndiyam tawa ko Allah meho ɗum foof noon koye mbadi yidde wallidde yimɓeɓe e oɗo saaha joni ndiɗo lewru korka ɓe kolliri noon holliri tigui ɗiɗo kittuji temedere kita alimentaire peccaɗi hanki nder Nouakchott woni e majji ko maaro ko nebbam woni hen ko sukara wondude tamaroje e patte alimentaire woni macronaji gueɗe badde noon taw ko gueɗe ɓurɗe hatojinede e lewru korka ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen remoɓe taw ko tawteɓe baba ɓe falne mum kala ɓe jonnani haydara golle oɗo projet biteɗo Paris noon ko Paris ko projet taw ko kalfinaɗo ko fati ɗaftowo remoɓe tawateɗo e nder yoga e région ngaji ko wayno nder ko wayno région de Brakna ko wayno Tagan Guidimaga Gorgolo Trarza Adrare ko nandi hen kala woni golle oɗon projet noon ko yidde wawde ɗoftude kaye e kala saaha ɓe remoɓe yidde wallide ɗumen ha tengti noon e remoɓe taw ko ndema irrigation woni tigui dosoɓe ɓe kolliri noon hollirama noon hono o goto hollirama noon ɓen coopérative uji remoɓe hewɓe tawateɓe nder fanle babaɓe ha tengti noon e juude walonaɓe joguiɓe fodde 46 tergal e nde kolliri tigui beltaki haydara e oɗo saaha joni golle projet Paris saabu ɓe kolliri ko caɗele mawɗe no fewi ɓe kolliri Paris ne jogui waɗi Paris ne waɗi toon panneau ji solaire ɗin panneau solaire ji noon mbaɗaka barke e kala saaha so tawi kay ka jiɗɗo rosde parcelle goto taw parcelle o ko 0,25 hectare saaha aɗa jooɗo ha balɗe ɗiɗi aɗa ronki yandu ɗum hano hannirtini ɓe kolliri kadi tiwoji kewɗi podanama ma tiwoji ngar ha ɗo ɓe jiyani ɗiɗon tiwoji ɓe kolliri kadi ardiɓe taw ko mawɓe projet Paris eɓe jooɗo ko juuti ɓe jiyani ɗumen ɗum no wiide kay oɗon taw ko biteɗo gori Ndiaye noon yonnani golle mabɓe haydara holliri tigui e oɗo saaha joni eɓe poti mbaɗi erago fade projet o nde wattata hakkille mum no fewi e ɗiɗon coopérative uji saabu kolliri kadi wonde ɓen gollotoɓe Paris ene jogui sont bien payé woni tigui ne jooɓe ha timmi ene jogui tigui logé ha timmi ene jogui werlaji ɗaɗɗi kadi ɓe jiyani kala ko haɗa ɗumen gollade golle mumen hano hannitini ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seno mimi to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗen talata to leydi Sénégal jeen ha to Touba Macky Sall hoɗejo leydi ndi o waɗi jillu makko taw ko jillu privé jillu makko noon to Touba nawimo toon noon ko juuroyade e to khalifa général mo Touba hono Serigne Mountaga Mbacké khalifa général o holliri hen weltare mum mawde no fewi duwanimomo kanko mawɗo leydi o duwanima kadi e leydi ndi kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal AD kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewade kala subaka so hujjidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mboroso Covid 19 o yarata ɓe kolliri noon e nder waktuji no gas en cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedere capanɗe jeenayi yimɓe jeegomo woni holkisaɓe e nder holkiso he noon hen yimɓe sappo tawame jaati ko fiɗaɓe Covid 19 kamɓe sappo ɓe kala kadi koɓe koɓino teera woni hay goto mabɓe anda to ƴetti oɗon rafi ɓe
kolliri so wetama banggue so wetama noon banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala hen 0,83 ko fidaɓe e nder ɓe cellano ɓe hollirama tigui e nder ɓe cellano ɓe noon jeeɗiɗo kefti cellal mumen hay goto alamo rafi o tampini hay goto kadi alamo rafi o yooɓi nder waktuji no gasanayi cakkitiɗi ɗi leydi Sénégal ne yaada oɗo saaha joni 75 ujunere temedde jeenayyi sappo e goho neɗɗo winditiɓe doggol corona so tawi ko heptuɓe cellal mumen ko 73 ujunere temedde jeenayyi e yimɓe sappo so tawi noon koɓe rafi o yooɓi pittali men ɓe jettima ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e yimɓe joyo ñalawma hannde o noon ko hedde juuɗe safroɓe nder jokki leydi he kala ko 54 e goho neɗɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Mohamed Ndiaye Rahma ko Kaolack najo ko neɗɗo dawrugol dowlude no fewi kadi ko neɗɗo joom ngaalu ko kanko woni toon mawɗo APR e nder falde Kaolack gam yidde weltindemo noon Macky Sall hoorejo leydi ndi waɗimo nomination o nomination noon ko nomimo conseiller ministre conseiller à la présidence de la République ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar kabaruuji men ɗemngal pulaar se nomima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗen aljuma hanki o jamma armée leydi Mali ɓayyini communiqué mumen ɓe kolliri noon e nder communiqué he wonde kay ɓe jooɓima pittali kene qime ha temedde ɗiɗi e yimɓe tatota ko combattant en terroriste jeeyaɓe pelle ceɓitiɗe e nder opération moɓe mbanno noon e nder Sahel e nder centre hakkude leydi ɗi tugui ñande nogas e tati ha ñande 31 lewru mars maydu hanki ndu opération mabɓe o noon ɓe ko opération noon ɓuuri yarude tigui opération ɓe ɓuuri yañede ɗum koye nder falde witede Moura e nder falde Moura tawe sappo e jeeɗiɗi kilométre to rewɓajo funnague wuuro witego Kouak Dioura e nder cercle mo jeeni ɓe koleri kadi ɓe nangui capanɗe joyyi e goho terroriste goɗɗo ɓe keftiniɓe kadi pétalaji kewɗi wondude e matériel kewɗe goɗɗo e kuure kewɗe oɗo saaha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fati e diineji e aadaji o holliri tigui wonde kay tugnade e commission halfinaɓe commission national halfinaɓe ko fati e darode lewru e mayde lewru kolliri tigui wonde lewru ndu yiyama e yoga e nokkuji ha tengti noon e tawateɓe to falde Bala ji lewru ndu ɗum noon ɓen taw kadi ko juuloɓe e nder juma biteɗo Flawere tawateɗo to Bala tengtini tigui wonde cettima ji lewru ndu ɗum noon dendagal jokle leydi Mali kala ko aseta hande o ɓe puɗɗi korka hande woni goho korka mabɓe eɗen mbiya tan yo Allah rokkuɓe fuɗɗorade ɗum e jaam ɓe gayni ɗum kadi e jaam allahuma amina ha joni ko leydi Sénégal leydi Mali keddoɗen ha joni fedde rendinde avocat ji taw ko hujjikintonoɓe on mbiyetenoɗo Ghalii Abuu Bah Mayiga mennoɗo wonde hoore jagorɗo e leydi ndi o wonino kadi jagogal kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi o woni jago fotinaga gueɗe caggal leydi o wonino kadi jagogal kalfinaɗo ko fati e défense jaltuɗo aduna noon guila ñande nogas e goho lewru mars maynu ndu ɓe ko tawa kadi o yalti aduna ko caggal kayde o sokono e nder clinique to clinique biyeteɗo polyclinique goto ko toon o yalti aduna to polyclinique Pasteur ko toon o yalti aduna sanga 12 heures ne fayi mintaji nayyi hujjikintoɓe makko noon kolleri tigui hujjikintoɓe makko noon kolleri wonde keeɓi certificat médical makko certificat médical o noon ala tonggode woni ala numéro ɓe mbawi jokkodirde noon e famille makko ɓe kolleri tigui eɓe paari e kala saaha gollodade e ɗoftude kay famille Ghalii Abuu Bah Mayiga e kala kay darde yiiɗi darade ko fate oɗon alhaali ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Burkina Faso paaɗen hoorejo leydi Burkina Faso hono Paul Henri Sandago Damiba o holliri tigui waɗi discours makko faade ɓesgu leydi ndi oɗo discours noon kañum woni discours makko ɗiɗaɓa kay tugui kay ko prêt serment faade o ñalawma hande o e nder discours en no holliri tigui wonde kay ɓoyatama ɓe ummano kaldigal hakkude laamu ngu hakkude mum yoga e pelle ceɓɓitiɗe foof noon ko beele jaam e kisal en arta e nder leydi he hano hannirtini koto leydi Côte d'Ivoire cakkitoɗen Côte d'Ivoire naaɓe teskima tigui ɗeɗo balle guila ñalawma hanki o ngabbugol no fewi cogguji carburant ha tengti essence e nder leydi he litre essence kala ɓeydima hen kene qime 60 francs woni sappo e goho mbuɗu taw ko halis CFA litre essence ñalawma hande o ene jara 695 francs CFA o jarano noon ko 635 francs CFA ɗum noon en paami sappo e goho mbuɗu woni 60 francs ɓeydima hen ko fayre mawde e nganu mawɗo wonande kay ɓen hutortoɓe carburant e oɗo saaha joni e nder leydi Côte d'Ivoire musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique ene wiye dendagal ummal islam kala emin mbiya on korka jaam yo Allah rokku en fuɗɗade ko lewru ndu fuɗɗade lewru ndu bisimillahi yortude ndu kadi alhamdulillah
alhamdulillahi yo Allah jaɓan en dendagal dewe men Allah o yaafo en dendagal bakatuji men e dendagal perguitte men